bandiraɓe min calmini mon min juuri mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela ene weela no welirani baɗɗo men e ndenka mum ha gartuɗen ɗo henne subaka hande waddude e bandiraɓe émission mabɓe Sénégal men émission Sénégal men noon ko onon jeeyi ɗum kala ko jojji haaldude e bandiraɓe en etoto haaldude ɗum e bandiraɓe moni kala ene woodi no famirta en duttoro nde tawno kala ko jooli yo yimɓe joldu hen so tawi en kaldat e oɗo saaha oɗon gandi e leydi ndi soko gonga ene heewi haljo noon ɓurɗo mawnude ko haljo gonɗo hakkude hoorejo leydi e premier ministre en kaali hen hay sinno ene wiye ɓe kawriti hay sinno ene wiye ɓe nanodiri ko gonga Allah ne wawi taw ɓe nanodiri amin ya rabbi kono soko tawi a dardi ɗum haqqille a woni tan Sénégal najo tan a dardi ɗum haqqille a andat hayso kawtal woodine ene waɗi mofaɗi jimmi wiide ko omo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye o jooɗodima e ɓeɓe ganduɗa kañum men goni mawɓe Pastef ɓe ganduɗa ko koyhoyi Pastef kono won konnguɗi biyaɗi soko tawi ko kanko wi won konnguɗi biyaɗi o haali toon alay saago ɗum ƴewte saabu ko ardi pop ene jeeya e haala makko nde o namda beele ko candidat 2029 holko woni jaabowol makko ko wiide 2029 ko Allah jogui ene wawi ni ɗo e nden tawa o natti wodde on wawi wasde tawtorede waddi soko tawi o wi noon namdal wonata caggal omo jogui sikki sakka ɗo e 2029 ene wawi ni tawa o natti wodde waddi ala ko ƴeya lutti so gatanno ndu gati wadde jarani jimmi wiide jarani haɓe mbaɗa vision 2050 saabu mboɗo sikki ko 2050 ɓuuri woɗɗude e 2029 so tawi a wawi jogade jorto moƴƴo vision 2050 aɗa foti wawde jogade jorto moƴƴo 2029 ma tawe waddi ɗon o jaɓani haalde ko laaɓi o wiita eyi o wiita ala hono no président Macky Sall wino ni wi ni non wala hen ko wiyata joni noon ɗon neɗɗo foti wawde jaggude ɗon kala ko leeli so tugnima hande e oɗo saaha e coalition moɓe darni o e coalition mo ganduɗa omo ardini ɗum o biyeteɗo mana Mimi Touré waddi eɗen mbawi jogade jorto ko leeli pop o wiyat ko candidat 2029 il est libre haade ko Sénégal najo omo wawi wadde candidat 2029 ɗum kam en gonɗinat ɗum en jaggat ɗum e hakkillaji men ha jiyen goɗɗum ko wona ɗum ko yawti ɗum ko faati e dossier Mimi Touré o wi on dossier ko président Macky Sall waɗi ɗum commandité woni yamiri yo ɗin enquête aji mbat wadde soko tawi a daari way kono dossier o mataw ko dossier o guutu won guutu gonɗo hakkude Macky Sall e Mimi Touré Macky Sall noon wiya noon yo enquête aji mbaɗe makko beele ene heeɓa no jagguirimo waddi ɗo yarete oɗon dossier o rokkani ɗum fayida oɗon dossier o mona adday yimɓeɓe sikki sakka e haqqillaji munen wonande soko tawi ko kanko wi noon omona adda sikki sakka e haqqillaji yimɓeɓe ɗum noon wona konngol ngol ganduɗa hoorejo leydi ene foti haalde ɗum so tawi waɗɓe ɗiɗon enquête aji ko IGE ɓen goni ko nder palais alay sago hoorejo leydi kañum ene jogui hattan kala ɗo yi sikki sakka walla kala ɗo tini sikki sakka won bonande ngaalu leydi ndi woni e bonnede ene jogui hattan ene jogui fodde wawde wadde yamirde wiide ɗum ɗo de wonko niɓɓiɗirimi hen wonko donkumi famde hen mboɗo yiiɗi ƴeewa noon kam beele ɗeɗo golle ene ndewi lawol waddi so tawi ala ko heddi ene wiye Aminata Touré koko waɗa épinglé fodde wonde 2 milliards pawɗo cikkumi en tant que hoorejo leydi eno wiruno kanko o ala folum tomuru fawotondu e dow dossier ji eno o wiruno
organuji baɗoji contrôle ɗi foof kala hen baɗɗo contrôle maɗum yetto e junggo lawol ko lawol laɓɓinta neɗɗo ko lawol tulmina neɗɗo ene wayno o fawti koyngal makko eko wino ko kadi o fawti koyngal makko eko bandiraɓe panno e makko kadi alay saago ɓe paama alay saago président de la république faama hay goto fawirani mo ɗo henna pour yo mahan min état suji walla yo mahan min pont uji walla yo waɗa min stade walla yo waɗa min BRT ji foof Macky Sall waɗi quel que soit e prix bawɗo wonde foof Macky Sall waɗi holko yimɓeɓe paadi e oɗo régime yimɓeɓe ene paadi e oɗo régime justice yimɓeɓe ene paadi e oɗo régime no wirete ngaluji leydi ɗi bonnama ni ƴeewe kala mo junggo mum moddi hen fawte e lawol kono soko tawi on ƴeewi tuggude nde o jooɗi femde e ñalawma hande ko wiyete ko pop ene tuuma sa ƴeewi hande ko jagga hen ala no foti ɗum ma en garoy hen wadde min ene hawno kam jaɓɓal président de la république hande jaɓɓal ngal o yaɓɓi ngal sénégal naɓe wona ɗum paadi e makko sénégal naɓe paadi e makko ko justice kala toñaɗo heɓa gonga mum kala toñƴo andine kañum tooñi kala ƴettuɗo ko jeeya andine ko ƴettuɗa ko a jeeya gartira ɗum ɗo poɗɗa artuɗo ɗo moni fof heeɓa hakke mum ko ɗum yimɓeɓe paadi e projet oɗo moɓe mbiyata oɗo projet hay goto rewrani e président pour ko joɗɗo hay goto rewrani e président pour jagañaw no yooɗi hay goto rewrani e Sonko pour ko joɗɗo hay goto rewrani e Sonko pour Ziguinchor no yooɗi yimɓe ndewiri e mabɓe ko projet moɓe mbaɗi o ɓe mbi ko haɓe pawta leydi ndi e lawol ɗo noon ɗo yarete sa daari so tawi won puɗɗiɗo fawtude koyngal mum e fawde reydi ndi e lawol yataw wona président de la république yo andu koy yimɓeɓe dewrani e makko pour jagañaw faɗɗi guure ɗe yimɓeɓe dewrani e makko pour mana kanko ɓuuri yodde yimɓeɓe adani ɗumen wotandemo en 54% ko jogade ɗamawo moƴƴo ma leydi ndi fawta e lawol ɗum ko hen mbadi min noon mboɗomi gonɗina professeur Cheikh Oumar Diagne e haalande mum wotere o wi paale ko seyɗani woni e nder paale o wi paale ko franc-maçonnerie woni toon o wi kala feere mbawɗa jogade kala anni e mbawɗa jogade soko tawi a naati paale gontata ko neɗɗo goɗɗo yimɓe fof ne gandi président Macky Sall nde natata paale anni e joguino kono ɓooyani wonti ko neɗɗo goɗɗo so tawi ɓeɗo gari Bassirou Diomaye Diakhar Faye ari timmani hay duuɓi ɗiɗi yaɓɓi jaɓɓal gongal te yimɓe wonko panno e muɗum min mboɗomi gonɗini Cheikh Oumar Diagne ko wi paale ko seyɗani woni toon koko seyɗani ko wona ɗum le 8 Sonko waɗi déclaration ngaji muɗum le 11 le 12 kanko o nomi Mimi Touré firti ko kalɗa ko pop wona gonga walla hay sinno ko ɗum gonga ne minne ko ni mbaɗiranmi so tawi kadi ko kanko wi Abdourahmane Diouf lurdi koye syndicat ji ko ɗum adani ɗum dirtinede ɗum kadi ko facette goɗɗo kono noon jurisprudence nena e Cheikh Dieng nde tuuma automatiquement kanko waɗi ɗum limogé waddi so tawi ɓeɗo ko tuumaɓe jojji ko ittede kono ɓeɓe ganduɗa ko ɓeɗo gaddi hande guumu gama leydi ndi ko ɓeɗo gaddi taaro yurillo e leydi ndi fanni omono jagge munen omo gottili e mumen kadi omo yamiri ɗumen yo mbad pelle omo yamiri ɗumen yo wot ko gardi o natti yahande leydi ndi wonko o waddata noon ko politique acte politique noon ko acte politique jaboto ɗum wonmo nanmi ene haala ñanden ko ɓooyani wi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi réponse de force jaabowol doole mbimi ko jiɗɗa wiide o wi nde Ousmane Sonko waɗi organisé meeting poɗɗo dani ko seeɗa fawi hen kanko président de la république o waɗi réponse makko ko armée leydi ndi ko gendarme aɓe leydi ndi andi ɗum ko wasde andude oɗo ñalawma ko ñalawma leydi Sénégal président fof bawnoɗo wonde hay soko hama takko wonno ko kañum yahata waɗa présidé ñalawma o kala bawɗo wonde wadde pamen on ñalawma o kadi ene wawno wadde ko adi meeting o ɗum haɗatamo yaade il faut o yaaha saabu
ɗo e leydi ndi kala mo waɗani militaire yagal ko président tan woni jaggaɗo kañum woni militaire gadano koye militaire uji jeeya waddi ñalande fonde noon so waɗi ko kañum woni hoorejo leydi alay saago yaada e mabɓe woto yimɓeɓe cikku woto yimɓeɓe jahoro ko sababude meeting o addunimo yaade e oɗon ñalawma kadi oɗo ñalawma ko ñalawma leydi Sénégal meeting o ko meeting Pastef kono o ñalawma ko ñalawma dendagal ɓiɗɗo leydi Sénégal il faut yimɓe paama ɗum so Saydou Hammady wonnone yaha tawtoroye so Hamata ko wonno yaha tawtoroye kala bawnoɗo wonde hoorejo leydi kañum yaha tawtoroye alay saago yimɓeɓe ganda ɗum ko wona ɗum so tawi président yidiri e parti Pastef e mawɓe Pastef e ardiɓe ɗum wonko yimɓe jiguiranno président Macky Sall ɓe mbiyatno président Macky Sall jaggui paale watti ɗum ɗum comme no siège jaggui paale watti ɗum comme no galle bammum ɓe mbiyatno paale wona 16 parti kala kene haale ko fate parti yo ya haaloye 16 parti waddi fuɗɗima waylade ɗo yarete o bismiɓe ko paale waddi koɓe ñamiranno walla koɓe ngoliranno walla koɓe dukiranno koɓe mbiyatno président Macky Sall ko haɓene e ngal jaɓɓal kono caggal ɗum pop communiqué mo Pastef waɗi c'est 0 plus 0 égale 0 aucune chose palpable hay hunde ala ko waɗi fayida e koɓe bindi e communiqué mabɓe o wiide ko ɗum ɗo woni komin jewtude président de la république walla Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeeyaɗo e amen o ko ɗum ɗo woni komin jewtude makko ko ɗum ɗo mana min tongodire makko ɗum ɗo mana min ƴette makko ha ɗo yarete Bassirou Diomaye Faye ene holliɓe radicalité muɗum koko waɗi radical e miijo ngo jogui ngo anni mo jogui o il est libre noon wonde candidat 2029 il est libre jogade coalition makko wonande élection ngaji mairie payaɗe ɗo ɗi ko laaɓi tan kam hande soko tawi ene heddi e jaɓɓal projet o ko Ousmane Sonko kono ko wona Ousmane Sonko hoorejo leydi ndi won jaɓɓal gongal ngaloyaɓe ko wawi hen wonde fof noon yo Allah waɗanen ɓuural hay goto noon rewirani e mabɓe yoddeɓe alɗudeɓe hay goto rewirani e mabɓe ɗum yimɓe fof ndewiri e mabɓe ko sababude koɓe kaali ko wiyeɓe pewno leydi ndi so tawi noon ko kamɓe mbiyaɓe pewno leydi ndi ko kamɓe kadi puɗɗi lurdude en ganda to paaɗen ko yawti ɗum en paamat leydi ndi hay sinno laawol ene mayri laawol ngol ha joni ene manki waade no foti ni waade sabu min mi wawa jabde hande ɗo yarete mi wawa famde ɗo yarete kala biyaɗo kala biyaɗo teep so yeehi wonta balɗe ɗiɗi balɗe tati walla ni wona toon seeɗa woppe heɓe liberté provisoire teɗen gandi liberté provisoire Sénégal way kono a waɗama libéré ni saabu kala keɓnoɗo ɗum wattidi ko hebde jaam mi wawa famde Lat Diop Aliou Sall Pape Malick Ndour Mame Boye Diao Cheikh Issa Sall Samuel Sarr mi wawa famde ɓeɗo pop yo keɓ afiyaji ha ɗo yarete en ronka Farba Ngom yo heɓ afiya en ronka Farba Ngom yo heɓ afiya holko woni ha ɗo yarete Farba Ngom wawa heɓde afiya yimɓe yo kaldu gonga ñanden Ousmane Sonko haali haala pattam lama haali haala mbakka fayida yimɓe hewɓe woodi no jiiri o wi magistrature leydi ndi rewani lawol magistrat ji won hen ɓe ndewani lawol won hen ɓe gonɗani won hen ɓe peewani c'est vrai kala kuus mo jiiɗa ene woodi ɓe moƴƴani ma yi gendarme ɓe moƴƴuɓe ha mbayno leydi taw ko temdere jiya hen goto mo bonɗo mo Allah bonni ko bonnata ko bonna golle fewnoɓe mayi député moƴƴo mo député ji moƴƴi ɗi Allah moƴƴini jiya hen bonɓe ɓe Allah bonni taw ko gollata ko ene bonna golle député ji ɗi saabu en jiiɗo député ji nanguira fo biyeji en jiiɗo député ji nanguira mana sababude ene mbaɗa passeport diplomatie est ce que ko ɗum ko assemblée o fof boni ko ɓen tan boni ko ɓen tan kalda wadde so wiyama député ji
won hen ɓe moƴƴani koɓe moƴƴani ɓe hen kalda aɗa yiya envocat ji ɗi ganduɗa so tawi ni a heeɓi caɗele sene mballuma jomnotako ene waɗi ɓe ganduɗa a jomnotoma caggal mum gon a wonta ɗumen yiide a yiita ɗumen abadan dayman dappat so wi magistrature o moƴƴani koɓe moƴƴani ɓe kalda wona moƴƴuɓe ɓe mayi ceerno mo ganduɗa so hippiti deftere wiyatma qala allahu taala qala rasulullah jiya mo ganduɗa so hippiti deftere helata katumeji ene liggo hen yimɓe yo maayi yo kangue yo dafe yo jaltu galleji mumen yo certu ene yooɓe hen kalis ene ñaama beele on ceerno baɗowo nde ɗon bonande so wiyama ko bonɗo addani ceerno oto wiyede ko bonɗo yimɓe yo gartir hakkillaji mumen ɗo juge dem dari wi j'ai démissionné magistrature qui a déjà démissionné on kay ko juge woppi wi ko woppi sababude magistrature mo ganduɗa ko woppi fodde mum ɗon ko nder mabɓe jeeya waddi so konngol wi e leydi pat ay jeyɓe konngol ngol ko ɓen keñoto ene mbaɗa yimɓe manipulé ene mbaɗa yimɓe tempalisé ha ɓe jeeyaka hen ɓe ni cikka mata ko hen jeeya kadi association mabɓe o ça ne veut pas dire que kamɓe ɓuuri association sofreɓe walla kamɓe ɓuuri association emparenté uji walla kamɓe ɓuuri association doctoreɓe walla kamɓe ɓuuri c'est de seul koɓe association e nder mabɓe ene waɗi bonɓe holko ɓuuri bonde élection ngaji ɓennuɗi ɗiya holko ɓuuri bonde wona conseil constitutionnel tumama ɗo henna corruption haala ne ɓuura ɗum bonde haala meeɗa ɓurdi ɗum bonde ñawɓe ɓurɓe towde kañumen tuma ɗo corruption hol tumbi ɗumen holɗo watti ndi neɗɗo yo andu kala ko meccal mbawɗa jogade an sa moƴƴini so won bonnuɓe so haala meccal ngal ne haale bonande muɗum andu an a jeeyaka hen ɗo jiyata joguiɗo groupe muɗum média ala ko wuuri so wona e diluji ene fiya ɓe ene fetta ɓe ene waɗa triangal ene waɗa détournement ene wayno leydi gartiren haqqillaji men ɗo kam ɗo yarete miɗen jiiɗi Farba Ngom yo heeb afiya mbiɗen jiiɗi Farba Ngom yo heeb afiya bandiraɓe so waɗi gantiɗe haala he min ñaaguima yafuya so langguere mawde wari nokkude ma ɗum jomum yilno hen Bassirou Diomaye Diakhar Faye koyngal ma ngal ɗo fawi ɗo min natti yiide ngal e jubal jubanti min natti yiide hen koyamen min donki famde min donki andude ko wawi hen wonde foof yo Allah lamɗo waɗan men moƴƴere ko heddi yimɓe haaloɓe réseaux sociaux ji hay goto woto haal ko hantoɗiri hay goto woto ƴetto hay goto woto yennu hay sinno neɗɗo wona président hay sinno wona ministre hay sinno wona citoyen tan lambda comme no Oumar Doro so haali ko welanima tan woppu ɗum ɗon jaaha haajuma walla mbiya min de mi yaadani hen ko ni e ni jiirumi kono darade tan ene ƴetto ene yenna vraiment ene hantoɗiri gartiren haqqillaji men te ɗo kala ko mbiɗa neɗɗo ene wawi widema ko ɓuuri ɗum noon wonta tan ko anne kay yo Allah lamɗo rendin men reena yo Allah rena leydi Sénégal men Vindere TV le monde en miniature ha yesso ko lawol